bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe ayo Pindi TV jamal wale mon to mbawɗon tawede ɗo mbawɗon wonde min calmini adi biladi on adi mo Pindi TV huptide mon arde addande holko sifay kele gaden jande leydi Sénégal jayde ji fandu almudo kono goppani caggal on fannu dawrugol ko e ngalɗon dingiral dawrugol leydi Sénégal ɓe ɓuri tigi artude oɗo subaka gudditirten ko jayde le mandat ɓe garti ko ala haali oɗon amnesty on loi mo gonda tigi hoore leydi ndi wi ko on jagorɗo kalfinade justice gardi so Ismaïla Madior Fall yo yurnata ɗum ene wayno jaynenkoɓe le mandat mbi que le gâteau empoisonné de Macky Sall beele wonade gâteau baɗaɗo postane holko sakki less oɗon amnesty ɓe garti hen mbadi kuptidinde kamɓe koɓe le mandat quotidien le quotidien ne Madiambal Diagne jumpi ko yal khaliya Benno Bokk Yakar e sohna Mimi Touré on daminnoɗo ma waɗe hoorejo assemblée nationale leydi Sénégal caggal kan noon ene wayno ɓe mbi ko gilli mawɗi lomtotoɗon ko gañgu mawgu hande de ko haare woni hakkude Mimi Touré Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko dossier sans débat haala gota kono kayya ene wayno haala gota yaltini catte kewɗe kono kayya yaltini miijoji kawɗi fanniyankoɓe dawrugol nene jumpa hen holto mi ɓaggi holto Aminata Touré ɓaggi gam kay habde Benno Bokk Yakar kono kay holto Benno Bokk Yakar tumnoto gam kay habde Mimi Touré ala haali oɗon siège mum moɓe ganduɗa ɓe mbi ko yo oppitta so tawi tigi o holliti o natti wondude mabɓe kan woni ko dawri ɓeɗon jeynenkoɓe Madiambal Diagne jayde enquête oɗo subaka harti koye kaɗon lande Yewwi Askan Wi ɓe mbi ko le temps des manœuvres ene wayno dogue waɗi faye ala beele jogorani wonde gasgol ganduɗa tigi nden wempeƴere walla mbiyen jogorani mudde ndeɗon nangue Yewwi Askan Wi oɗon amnesty mo Karima Meïssa Wade kame Halifa Ababacar Sall addi haalullaji kewri e nder tigi ganduɗa ko kaɗon lande Yewwi Askan Wi oɗon équation mo Barthélémy Diaz mo ganduɗa tigi ne jogui pellite gam 2024 Déthié Fall suuti hen kongi o wi ko goto kala joguinoɗo ambition gam kay présidentiel 2024 ƴetti ɗum ha laaɓi ceer ɗum de woni ko dewri kamɓe ɓeɗon jeydiyankoɓe enquête les échos e oɗo subaka arti koye oɗon dossier mo ganduɗa tigi suha biteɗo Alexis Diatta mo duuɓi sappo e jeeɗiɗi mo ganduɗa tigi fital mum yoɓano jaafoɗon mo fital mum yoɓano ñande sappo e jeeɗiɗi lewru juin to Ziguinchor saga tigi ɗiɗon seppoji on dossier holko tardinoma wiide jeynenkoɓe les échos ko loskogol goto ganduɗa tigi ko témoin ji walla mbiyanna seedatoɓe oɗon haali ko kañum tigi woni sababu ganduɗa tigi retard e ko yowti losko wargo Alexis Diatta kono ɗum ko jeynenkoɓe les échos ɓe garti tigi e oɗon sécurité et défense leydi men Sénégal équipement militaire ene wayno laamu leydi men waɗi 2,4 millions de dollars waɗi ɗum neldi ɗum dolaji dentude gam kay sodde oɗon armement ɗum wonno ko hitande 2019 mbi ko 386 matériel et service de défense ene wayno ko temetete capanɗe jeetati e jeegom ɗum ko yowte kutorde walla mbiyen kaptorde ko leydi men soodi le Sénégal renforce son armement aux USA wi noon ko jeynenkoɓe les échos hande oɗo subaka en garate e jayde guendirde le soleil national e natal makko kanko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ɓe mbi ko semaine de mobilité durable et du climat oɗon Dakar laboratoire d'idées avant la COP 27 en way noon ko ɗo tigui miijoji pewjete kono kay ko ɗo tigui gosodiral miijoji wonata ken toon ujunere temedde joyyi ko kañumen tigui dentata ɓen ɓe ganduɗa tigui ko yewtiɓe fannu mumen to banggue weeyo ha tenti tigui tarinde gam kayya cuurde hen kongi kono kayya mbawa hen yewtidde gam ƴeewa peeje guebba ɗum no hannirta ni e wiide jeynenkoɓe e ganduɗa kayya ko le soleil on conférence ɓen ɓe ganduɗa tigui arɓe jotora ɗum ko el cheikh mo Égypte gudditgol ɗeɗon gueɗe ma waɗe tawtorgol makko kanko hoorejo jagorɗe o sifnini noon on urgence e ɗiɗon métropole leydi men ha tendi tigui nder dunde Afrique besbi le jour natal son excellence le président de l'Union africaine le président de toutes les Sénégalais président Macky Sall stratégie de lutte contre le terrorisme ɓe garti hen ɓe mbi ko le choix cornélien de Macky Sall gonda ko oɗon police et armée ganda tigui ma won au front walla mbiyanama daro lang gam kay haɓa ɗum no hannirta ni général Sayfoulaye Sow on théoricien en gestion terrorisme de la grande mouette ene way noon oɗo gorko darnama hen darde lang kono kay ko dariɗo hen ɓe mbi ko le miyata en 2 mars 2021 ɓen tigui dari ɓen ene wayno ɓe gatti réforme aji baɗaɗi e wiide ɓeɗon jeynenkoɓe besbi le jour alhaali on karbiramo Guy Marius Sagna sali ƴettude to assemblée nationale ene wayno ko 100 litres wonande tigui e goɗɗi ɗi 400 litres wonande tigui Elton wonande jaafoɗon
ɗum ko wiyete total commercial ene wayno Guy Marius Sagna wi ko fof de yo watte lawol gotol kono kay hokke ɗum ODK e ko nandi hen taw kay ko station ngaji leydi Sénégal ɗum tigi addi ka ɗon haala kono o waddemo rejeté saabi tigi Daouda Dia on que premier questeur à l'Assemblée nationale ruttima e nder ndeɗon jayde ne famina kana woni tawtaka nder hele jogomo ndeɗon jayde e besbi le jour garen e jayde libération ɓe gari koye alahaali oɗon dossier mo ganduɗa tigi hakkude Bocar Samba Dieyya e oɗon banque Tijari Bank ene wayno BCAO ha joni noon haala kan heddi kono de oɗon ganduɗa tigi ɓen tambiɓe oɗon alhaali oɗon juge ene wayno noon waɗi transfert o kiti tigi pellital mum décision mum hier on deuxième chambre civile tribunal de grande instance mo Dakar ko kañum tigi hokki ɗum e wiide noon Tijari Bank ne foti hokkudemo 11 milliards kanko Bocar Samba Dieyya kono kay oɗon mutation e ganduɗa tigi wadde saisir immeuble aji makko fof noon ganduɗa tigi ɓe mbaɗi ɗum bloqué kamɓe tigi nguɗon laamu ɓe kokkitimo kanko Bocar Samba Dieyya yo jokto tigi ɗiɗon galleji makko no hannirni ya jayde tribune ari koye deƴƴere Khalifa Ababacar Sall holko deƴƴino oɗon gorko guila nana oɗon amnesty ene wayno Khalifa firhahi Khalifa hollitani ganduɗa tigi yadani hen Khalifa hollitani yiiɗa amnesty holko deƴƴini Khalifa ɗum tigi woni ko namdi ɓeɗon jeynenkoɓe tribune ɓe mbi ko mbaɗe maw jappa wadde profité gam kay wadde effacé oɗon passé makko politique ɗum ɗon tigi ko waɗat posé makko ene wayno noon jeynenkoɓe le tribune garti tigi e oɗon poids Karim Meïssa Wade so yaltiti kaɗo landa parti démocratique sénégalaise holo jango ganda tigi on parti mo maître Abdoulaye Wade holko jogoro wonde ganda tigi battane ganda tigi kaɗon landa so Karim Meïssa Wade tawetaki toon ene way noon ɓe mbi ko deal ganda ko Wade fils e Macky hakkude tigi ɓeɗon taka holko lumbi ɗon deal hakkude Karim Wade e ganda tigi bamum kam e président Macky Sall las ari koye alhaali ɓeɗon tigi tambiɓe alhaali ñawoje les robes rouges consultation à domicile fatidique coulisse de mouvement dans la magistrature ene wayno toon to holko yerɓi toon walla mbiyanna holko wayla toon no hannirta ni toon to cour suprême président Sekti Jean Coulibaly kañum tigi jaaɗo retraite Serigne Bassirou Gueye ngam lomtomo ganduɗa tigi Assane Ndiaye ganduɗa ko kañum tigi poɗɗo yaade to OFNAC gomo tambingu haɓade alhaali mbuñari ɗo e nder leydi men Sénégal li quotidien yilloyi ko alhaali oɗon bus rapide transit golle ɗe holto jarata kono kay holto jogori ganduɗa tigi hubde ɗeɗon golle les infrastructures livrées en décembre prochain ene wayno ko lewru décembre ɗiɗon bus uji jogori tigi jippade ɗo e nder leydi men Sénégal gam kay oɗon bus rapide transit liaison ganduɗa tigi ɓurɗo yawde alhaali oɗon yahangara leydi men Sénégal l'observateur e oɗo subaka ɓe gari hakkude coalition Yewwi Wallu la tactique du silence ɗum tigi woni ko wi ɓeɗon jeydiyankoɓe ganduɗa kay ko l'observateur ene wayno ɓe garti oɗon projet amnesty Macky Sall mo yiɗi wadde ganduɗa hakkude Karim Wade e oɗon Khalifa Ababacar Sall ɓe mbi ko le jeu de pouvoir et les soupçons holko sakkiles mum kono kay holko heewi haalaka e oɗon amnesty mo ganduɗa tigi e ɓore hesere Vox Populi ili ko wuro teddugo Tivaouane nokku Seydi Alaji Malick ɓe mbi ko l'état au grand soin de Tivaouane Marie Khemesse waɗi déployé gros moyens médicaux ngam kay ɓeɗon safaru mumen kono kay el haali tigi ɓen mbawa yuɓɓide gammo taw kay ko alda e tana kono kay e cellal duumigal kanko Marie Khemesse Ngom Ndiaye on jagorɗo cellal leydi Sénégal kono kay jeyniyankoɓe Vox Populi jumpe makko wiyete ko Balkhawmi Serigne Mansour Sy Balkhawmi on ganduɗa ko ɓiɗɗo tataɓo Seydi Alaji Malick holi kanko kono kay holno nandire Seydi Alaji Malick on bamum khalifa général ɓe garte makko e mbaɗi kuptide ndiya Sud Quotidien oɗo subaka yillimo to assemblée nationale opposition arbitre en silence hakkude Mimi Touré Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko ganduɗa tigi oɗon opposition ɓen luddiɓe enen daara kono kayne maire o kono den jiiɗa ɗeɗon kuule jaɓɓe ko ɗum tagi woni koɓe paadi ha Mimi toñe saabu oɗo saaha yidde mabɓe fof de ko wadde récupéré on siège wattude jiifa mabɓe wiɗo ɓeɗon jeynekoɓe Sud Quotidien ya en garate e la dépêche ndeɗon jeyde arti ko yalla ganduɗa tigi nguɗon jillo ngu waɗi goomu CEDEAO to Burkina Faso hebde joddade e on capitaine Ibrahima Traoré ene way noon ɓe mbi ko ɓe keeɓi tigi fartange kono kay ɓe keeɓi tigi jencuji moƴƴiri e ndeɗon yewtere nde ɓe badde on nouvelle homme fort du Burkina Faso woni ganduɗa tigi capitaine Ibrahima Traoré baɗɗo renversé oɗon gorko mo ganduɗa tigi
biteɗo ganda ko colonel Paul Henri Damiba ɗum ittuɗume jappere janiro kore oɗo subaka ene way noon ɓe gari koye Sadio Mané ɓe mbi ko le réveil des lions ene way no waɗi ko on pottital mantinigal ɗum ko caggal hallaji kewɗi Sadio Mané yerɓinani gaccuɗe ko way noon kono hankkide on gorko mo Bambali marki bi kono kay hokkama fartange wadde pottital match ganda tigui ko mantiniɗo hokkimo fartange wonde homme du match kanko tigui ganda ko o Sadio Mané ko wana ɗum ko natal makko jokki nder jayde stade de guddirtene oɗo subaka Sadio et le Bayern se balade l'OM se relance en Olympique de Marseille heɓi tigui lappude bituji ne gotel oɗon LDC kono kay ɓe keɓani lappude ko ɓen witeɓe ganda ko FC Barcelone lappaɓe to San Siro stadium mo Inter Milan bit goto e ndiga ko wana ɗum ko ala haali Kalidou Koulibaly to Chelsea hen wayno noon omo tawi oɗon ban ɗum ko potiti kewɗe guila ganda te ko Potter Ali ene wayno noon kanko Kalidou Koulibaly fettani je sais que mon heure viendra mboɗo andi waktam yonat Sadio o kanko oɗon Kalidou Koulibaly wi noon le capitaine des Lions pourquoi pas Kalidou Koulibaly fettara beele o fotani fettude beele omo hande ban beele Chelsea ko nouvelle option gamma Kalidou Koulibaly clavier avo clavier yeɓiyankoɓe Pindi TV tawtaɓe nder e bolle leydi Arnos ganda kay ko addanɗo holko sifa kele gaɗane ko Moussa Niang to karallagal to wonno toon ko cata bandira musidɓe tedduɓe yallah hokken yalde dow jaam